bandiraɓe musidɓe tedduɓe yidɓe sehilaɓe on calminama tigom jurama yidɓe fulɓe jakkoɓe endam on beltanama no fewi eɗen ɗo hande e nder gendi ɓuuri gowande taw ko wuuro inna wiya marde tuli ole ɗo bawol feccipoɗe feccane aynaɓe taw koye nder bunde sowa taw kadi koye wuuro fulɓe lombigo hakkude maaje wonnon hande koye le 6 lewru février hitaɗe ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom woni 2026 Allah addino hande e kolgal baari noon ko gotal e kolaɗe marda en gonɗen ɗo koye ñalawma belɗo ɓuɓɗo ɓuurɗo machallah eɗen ɗo gaari hande ƴewde walo ngo yarte ɗo Allah addi gawri ndi ha ɗoyata yimɓe ne keblano yakkude mawgo so Allah jaaɓi wadde yo Allah dandu en hikka e kiwal gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗo gonɗen ɗo ñalawma o ene ɓuuɓi ne weeli machallah kadi Allah addi kadi baade nde ummoro en dow tawi en less eɗen lombi nder gawri saaha foof jaɓɓen ñewi bernde men taaƴa gam andude ko ɗon ñamdu lamɓeɓe e janjuɓe sowmi no wadde machallah yo Allah hokku en jippinde ɗum e dow jaam Allah holli en ɗo sammere fuɗɗude wadde gawri seeɗa nde ka machallah so Allah reeni hisni yiyama ma heeɓe ko yiiɗa ko ɗum noon machallah gese ɗe foof ene puɗɗi yodde noon ko Allah goto towɗo wawi ni wadde kanko woni dokkowo woni kaɗowo wadde yo Allah hokku en wasa en hadde gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam taw hitande kala eɗen celli eɗen cellira eɗen mbawi wadde ko wayni Allah tan wawini wadde adde gawri ha para gawri ummo less ndiyam ummo dow ɓe potta walla ni ndiyam tawa gawri less ɓe jooɗi ɗo ɗum noon ko barke Allah no fewi ñalawma hande ñalawma baɗɗo fayida ɗum noon ko musidɗo moon guiɗo moon hamme jiggo walla ni mbiyatmo guiɗo pulaar fulfulde guiɗo fulɓe kala Allah jarama on jarama